محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama kadduɗal men ɗo Bellevue, karamoko meɗen Oustaz Abdoullahi Ba ɓe Seenike. Haray hiɗon geli ɓeeɗo ko karamokooɓe meɗen jeyaaɓe ka me'en Timbo. Haray tigi tigi on hiɓe wakkilani en fota ngol ɗo jannugol en. Enen kadi wakkiloɗen non heɓen nafoore mun nden, nde tawde janngoowo on si wakkilike, jannoowo on hono janneteeɗo o wakkilike, haray wakkilaare nde yaltitay. Haray ko wakkilo janngen, faamen, gollitiren. Tentinii ka rewtagol, ɗuɗɗinen rewtagol ngol moƴƴa, ɓuri fiinagol ngol. Haray tigi tigi on hiɗo weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on faami en ko wonɗen e janngude kon, artika en gollitirgol. Haray hannde ko nde ɗo deftere fiqhu sunna wonɗen e janngude. Si en gaynii nde ɗo, hikken nde ɗo deftere Al Irshad ila Sahih al Itiqad. Si ɗon gasi, haray ɓe naɓana en tafsir Qur'an on, page gooto, haray waynondiren, haray ko ɗum ɗo woni programme o. Haray meɗen weltani on, du'ani on, jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o malnu en, yo hisin en, yo faami en ko wonɗen e janngude kon, artika en gollitirgol. Tafaddal ya ustaz. أيوه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. To soɗɗen ka deftere meɗen fiqhu sunna, en jannga al musta'man fii mo. En janngino taarifu. Hannde ko huququ non ɗen janngude ka. Ka ko fof ko dow fuɗɗi. O wi'i huququhu, haqqeeji neɗɗo holnaaɗo on. Masalan, neɗɗo on, o naa o julɗo, kono non mo ka leydi julɓe ɓen, mo ƴettana ko wiyetee ko al aman, hoolaare, e hoore condition ji e Islaamu ko waɗani mo kon foɓɓe fotti e hoore muɗum, ko wonɗe yewde fii mun ɗo. Wa iza dakhala al harbiyu, si naati aaden wonaaɗo haɓideede, daaral Islaamu ka galle Islaam, hara ko o naatiri bi amanin, ko wondude e hoolaare o naatiri. Islam mo ƴettana garanti. Kana laatike lahu, no woodani mo haqqul muhafazat, droit reeneede hiwe. O mari on droit. Kono ala nafsihi, e wonki makko, e maali e jawdi makko ni. O waretaake, o barmintaake, jawdi makko jattetaake. Wa sa'iri huquqihi, e denndaangal haqqeeji makko ɗin kadi. Wa masalihi, e nafooreeji makko. Ko nani mo e nafoore on fof, naa yo meme. Ma dama tanki mo duumi mustamsikan, mo jogiti bi aqdil amani, haldigal hoolaare nden. Tanki o lundaaki. Wa lam yanharif, o selaali anhu gay hoolaare nde o ƴettodaa nden. Masalan, aadi ndi. Wala yahillu, dagotaako taqyidu hurriyatihi. Tonngugol, ma ɗum happugol liberté makko on. Masalan, ndimu makko ngun. O naa en ko hella ga tun yarata, sa yaari hella ga de, haray ko an waɗi, haray ko an, sa o kernantaake en ko ɗo wonta ma ko o tan ɗo. Jooni sa ƴettani mo ahadi, haray o naaya tonngu. Ma inna wat, ɗo ɗen a julotaako ɗo, o lumo ɗon ko to yarata, ga to a yarata, tippo ga, si mi yima ga haray ko an waɗi. La, ko ɗum weɗi. Wala yahillu taqyidu, dagotaako tonngugol hurriyatihi, ndimankaaku makko ngun. Libre makko on haray ko e accu o firlitora no faalira. Tanki o memaali waɗaaji Islaamu ɗin. Woni libre. Aywa. Walal qabdu alayhi, o naayo hen, naayo tame, mutlaqan few, naayo nange. Sawa no fota qasda bihil asra, aw qasda bihi al itqal. Foti o faandana mo hen ɗum daheede ma ɗum, e itqal haɓɓugol mo, hendagol mo huma. Limo jeetati sabu telɗugol annahum kamɓe, ri'ayan al ada'i. Aw li mujarradi qiyami halatil harbi. Li mujarradi, sabu telɗugol, annahum, wonde kamɓe, ri'ayan, ko ɓe aynooɓe, al a'da'i, ayɓe ɓen. Aw li mujarradi, ma ɗum ko telɗugol, qiyam, daranagol, halatil harbi, alhaali hare nden, baynana wa baynahum, hakkunde amen, hakkunde men e maɓɓe. Jooni noon, qala Sarkhasiyu, o ɗo ceerno o wi'i, amwaluhum, jawle maɓɓe ɗen, sarat, ɗe wonti, madmunatan bi hukmil amani. Ɗe no hiɗe huuɓiti, mata hiɗe e nder fawtanɗe laamu ngun ka hoolaare. Masa nayi ɗe yeeɓe, madmunatan, ko ɗe fawtaaɗe bi hukmi ñaawoore al amani hoolaare nden. A waata hiwde goɗɗo ina jawdi makko ndin kan a bonnay ndin ɗon. La, a hiwde mo ko jeyi kon. Ha? Fala yumkinu, newtaako, akhzuha, ƴettugol ɗe bi hukmil ibahati, e ñaawirgol wonde manal no newna ɓana jawdi julɓe, no newna enen ka ñaamen. La. Na o julɗo, kono ɓaawo ƴettude mo garanti, accude mo ko jeyi kon. Wa hatta ha iza aada, haa so o ruttike ila daaril harbi, ka galle hare, ka makko to, masalan, ka o iwno ton, fa innahu, on say, saanga on say, yabtulu, bonay, al aman, ko ƴettana kon nde ɗo hoolaare, bin nisbati, tele ka dambugol, li nafsi, hoore makko, o yeɓuga heddo, bin nisbati, tele li mali, jawdi makko ndin. Ha? O hatta ha iza aada, so o ruttike ila daaril harbi, ka galle hare. Fa innahu, ko woni fi on ɗon, yabtulu, hare boni, yabtulu, bonay, al aman, ahdi ko ƴettuɗa kon. Ko holna kon, bi nisbati li nafsi, tele ma hoore makko. Wa yabqa, kono heddoto, bi nisbati li mali, jawdi makko ni. Ɗon hare no heddi. Andi deftere Mughni nden ko Ibnu Qudama tawi windi nde, o inni, nder ton ɗen, iza dakhala harbiyun, si naati neɗɗo naɗo haɓirede daaral islam, ka galle islam, hara ko naatiri ko bi amanin, ko hoolaare, masalan, o holna si o naati, o naata tun. Masalan, o ƴettana garanti, o naati, fa aw da'a malahu, o halfini jawdi makko ni musliman, neɗɗo julɗo, aw zimmiyan, ma o ƴettuɗa ɗo ahadi go'o, wiyete zimma dunkejo go'o, aw qaradahuma, ma o ñawli goɗɗo ɓe ɗiɗo iyahu jawdi ndin. Summa ɓaawo ɗum aada o rutti ila daaril harbi, o arti ka galle hare. Nazaran ka ndaarugol, hare ka ndarɗe, fa in dakhala tajiran, so naati ko ñulotooɗo. A ne, a naam. Ah, donc nazarna, ok, naam. Ko non tigi wini ɗo kadi. Nazarna, awa. Ah, a yitten ɓaawo summa aada refti o rutti ila daaril harbi ka galle hare. Nazarna, en ndaari. Fa inna dakhala tajiran, so en ndaari tawi ko naatani ko njulagol. Aw rasulan, ha, ma ko nulaaɗo, nula. Aw mutanazzihan, ma ko jindugol tun. Aw li hajati, ma ko haaju, yaqdiha, mo o huntata ɗum, naadi mo ton. Summa ɓaawo ɗum ya'udu, o arta ila daaril islam, gal islam, fa huwa ala amanihi fi nafsihi. Haade kanko to, mo tusir mo wonde hoolaare makko nden, ka wonki makko, na yo ware, na yo lorre, o maali jawdi makko nden kadi. Li annahu, sabu kanko, lam yakhruj, o yaltaali, bi zalika, sabu ɗum, an niyatil iqamati fi, annuye ñiiɓugol fi daaril islam, ka galle islam. Ah, naam. Ay, summa rewti ya'udu, o rutto ila daaril islam, ka galle islam, fa huwa ala amanatin, mo hoore hoolaare, fi nafsi, hoore makko. Wa maalihi, e jawdi makko ndin, li annahu, sabu kanko, lam yakhruj, o yaltaali, bi zalika, sabu ɗum ɗon, an niyatil iqamati, e annuye ñiiɓugol ngol fi daaril islam, gal islam. Fa asbaha zimmiya, oɗo hare no nandi e zimma dunkejo on, li zalika, sabu ɗum ɗo, ƴettuɗa ɗo haadi on. Andi, zimma dunkejo on ko ɗo ɗen no ƴettina fi ko ñiiɓowo ton, on ƴettina, o ɗaɗi ɗon al amana on haray ko fi na ñiiɓugol ton, ko ƴettu garanti embere tan, o hootay woni. Ah. Jooni on andi si tawi woni on ti ƴettinaka on garanti ko wiyete on al amana. Haray hoolaare alaa, o ronkete wareede. Tawi o mara wonde mannaale gooto holnaamo, haray o naatu tun. Parce que haray hoolaaka sey na espionnage o naatiri, ɗa anndu ko secret o. Ma lorra go o naatiri goɗɗum e muɗum. Ah, jooni noon haray oɗo fasba wonti, fasba o nandi azimmi e zimma dunkejo li zalika sabu ɗum ɗo. Wa in dakhala, so o naati daaral harbi, ka galle hare noon mustawtinan. Hara ko digi ñiiɓugol o yahi. Batla boni al aman. Haray ahadi ko masalan hoolaare nden. Fi nafsi, ko holna kon hare boni, sa yahi o hotiti toon fi sabatugol toon, hara na yahugol awa. Wa baqiya fi malihi, fa baqiya heddike fi mali fi jawdi makko ni, li annahu sabu bi dukhulihi, ko sabu naatugol makko daral islam, gal islam ni, bi amana en hoolare, sabata tabitiri al amanu hoolare ni li mali jawdi makko ni. Ko sabu ɗum jawdi ni tabitiri. Ko jawdi ni ko kanko jokki. Fa in batla al aman, so tawi boni aman on boni, fi nafsi ja hoore makko kanko tigi. Ha, aɗa no waɗi ha o boni ɗum ɗon, bi dukhulihi sabu naatugol makko daral harbi. Ka galle yimɓe makko ɓen, yimɓe haɓideteɓe, ɓen baqiya fi malihi, o heddike jawdi makko, la liqtisasi al mubtili bi nafsihi. Ok. Bi dukhulihi daral harbi, sabu naatugol mo galle hare ne, masalan, galle ka leydi ka heferaɓe ka wonno toon, baqiya fi mali, hare heddike jawdi makko en liqtisas, sabu hertorgol al mubtili bi nafsi, ko boniri kon, e hoolare makko nden, fa yaqtasu al butlanu bihi, hare hertori bonigol ngol sabu ɗum ɗon. Ko. Hare hertorike bonigol jawdi ni sabu ko bonni kon hoolare nden. Wal wajibu ne waɗɗi alay makko, wa alayhi. Non, non. Kalu. Non, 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 non. Al wajibu ko waɗɗi alay makko, wa alayhi, e jawdi nin, al muhafazatu ko reenugo alal amni hoolare nden, wan nizam en juɓɓode al amu huɓutundi ko ɗum waɗɗi. Wa adamu al khuruji e wasugo yaltugol alayhi ma e hoore ɗiɗo ɗiɗi. Hara na ɓe yaltu e ko wiyete kon reenugol nde ɗo hoolare e ɗiɗo ɗen juɓɓode. So yalti e mayri hara ko kanko waɗi ko ɗum al wajibu alayhi wa alayhi al muhafazatu. No waɗɗimo reenede alal amni, awa reenugol alal amni, nde ɗo hoolare ko jonna hara bonnali, wan nizamul am, juɓɓodi huɓutude ndin, wa adamul khuruji e wasude yaltugol alayhi ma e hoore ɗiɗo ɗiɗi. Kifol ka o sifona ɗo hara o selal ngol no jokkagol ngol go. Bonnay ngol ndiɗo, nde ɗo hoolare. O ɗo amana. Bi an yakuna aynan nde o laato ko secret jo. Aw jasusan ko aynan, wa jasusan fof muɗum ko secret, ko espionnage. Andi aynan ko secret, aw jasusan tefo o anda ko hen ɗum julɓe kadi. Eɓɓani ɓe toon kamɓe, programme ji maɓɓe ɗin. Fa in tajassasa, so waɗi a tajassusu, wiƴƴitagol anda gundoji julɓe ɓen, ɗum woni alal muslimina ɗo julɓe, li hisabil al ida'i. Masalan, e kontore ayib ɓen, haray halla no dagi, maga dagi ke ka sanga on se. Haray on se no waɗɗi o wargol mo hande kadi ɓawo bonni, jaa ko janfagol wonno warrande ɗum. Naam. O en tatbiq, gollitirgol no hukumul Islam alayhi, ñaawre Islam nden hoore makko. Tutbaqu no gollitire alal musta'man. Tatbiqu no gollitire alal musta'man. E hoore o holnaaɗo al qawaninu al islami, haray ko luwa Islam on ɗo ko to hoore makko bi nisbati telema ma e dambugol lil muamalati ka gollondire al maliya ka jawdi. Fa yaqudu aqdal bay'i wa ghayrihi min al uqudi. Fa yuqadu no hume aqdal bay'i on haldigal ngeyngu wa ghayri iktanamu ɗum al uqudi ahadiji ɗin. Hasbu emre an nizamu juɓɓodi al islami, islamiyankori ɗin. Wa yamna'u min al ta'amuli. Awa, yumna'u mo haɗe kadi min al ta'amuli gollondirgol bir riba, riba. Fi wonde man nal kanko ko kefeero, o nawi gollel riba de ka leydi julɓe. Ma wonde man nal fi kanko ko kefeero, na o yanana jina ka leydi gonɗinɓe. Nde na waɗi façon tan ko Islam on añi toon. Wona kadi beere acce o yeeya toon ɗen, ma o jula, masalan waɗa ɗiɗo boneji. Ko ɗum waɗi ɗin ɗo ɗen haɗa ñaawa e makko ñaawore Islam nden ka gollondire. Ka jawdi, ka ngeyngu, e njuɓɓoɗo Islam ndin ka gollondire. Li anna zalika, sabu ɗum muharram no harmi fil Islam, ka Islam. Golligol riba, e golligol ɗiɗo ɗen ko tawata ngeynguji ɗi dagaki jeygol. Wa amma bi nisbati lil uqubati, amma ka dambugol ka letteji yagginirɗi. Fa innahu, ko woni, yu'aqabu, mo lette, bi muqtada ashar'iyati al islamiyya, ko ñaawi ɗum sharia islam en hoore makko o, iza itada, so jaggiti, ala haqqi muslimin, e haqqe julɗo. So jaggiti hoore droit julɗo on, fi kanko na o julɗo. Ha? O inni ko woni kon ka leydi makko to, ko ɗum gollitata ka julɓe nga. Ɗum no marsata hare. Wa kazalika, ko noon, iza kana al itida, si laari kadi jaggitugol ngol ala zimmi, zimmadunkeejo. Tawi woni kadi, o jaggiti e hoore zimmadunkeejo on, ƴettuɗo ahadi on, aw mustaman ma holnaaɗo mislu yeru makko, o jaggiti e hoore on. Li anna insafa al mazlum, sabu laaɓangol tooñaaɗo on, mina zalimi, immorde tooñuɗo on, wa iqamatil adli, e ñinnugol nunɗal ngal, minal wajibati, ko jeyaa ɗum e waɗɗiiɗi, allati, ɗin, la yahillu, dagotako, attasahulu fiha, welsinagol e majji. Wona julɗo tun, masalan, mo lorri wo toon ɗen, hay so tawi ko honoojo makko, haray hannde kadi ko Islam on ñaawata mo hannde kadi, yaggina mo fii ɗum, e acca tooñe. Tooñe ɗen newnaaka ya tooñu hay e gooto. Ko hay an julɗo on, newnaaka ya tooñu mo wona julɗo on. Ko ɗum waɗi toŋa lorrugol o ɓeeɗo e ahodaaɓe, ƴettuɗaaɓe ahadi. Julɗo on, Islam no toŋan ma an neɗɗo julɗo on, lorrugol ɓen ɗon e baŋŋeeji ɗin fof. Wa iza kana al itida'u, si laatike jaggitugol ngol ala haqqin, ko e haqqe min huquqillahi, immorde haqqeeji Allah, mislu iqtirafi jarimati zina, wano qirtagol jooni crime, ma boneeji zina on, fa innahu, kanko yu'aqabu, o lettete kama yu'aqabu, no lettirte noon al muslimu julɗo on. Hay na o julɗo, so tawi waɗi ko julɗo, so waɗi ɗum ɗon ɗen, e leydi Islam, kono julɗo ñaawirte noon, kono o ñaawirte. Ko ɗum waɗi so ɓe enen dow ka ɗen, tatbiqu hukmul Islam alayhi, haray Islam on ñaawirte hoore makko. Ko ɗum o ñaawata mo hannde kadi. Wonaa de diina makko kan to ñaawata mo. Ay, fa innahu, kanko haray, yu'aqabu, mo lette, kama yu'aqabu, no lettirte noon al muslimu julɗo on, li anna hazihi jarimatu, sabu oɗo bone, minal jaraimi, ko immorde boneeji allati ɗin, tafsudu, no bonna, al mujtama al islami, dental islamiyankowal ngal. A waɗay ɗum? Mi waɗa ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. On weltanaama, Oustaz. Kono o sariya l'islam tooñata. A tooñata, tooñate. Aleykum salam wa rahmatullah. Hebba si l'islam faamaama, ɗe leyɗe haray nafoore heɓike on. Allah faamen no gollitira. Amin, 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 amin. Sukkude hewtede ɗo. Jazakumullah khairan. Ay, satti seeɗa ko. Anndi o fiqi o awa luka on. Luka kan. Sa waawi fira ngon ka, si ɗon no waawi fira ngon, tawa maana on yaltaali haray. Way ɗon de no gilli, Oustaz. Sariya l'islam on tooñata nani. Komo jokkaali o ɗo sariya l'islam tooñata. Yo. Sikki ala. Problème joni e ɗe leyɗe. Tooñe ɗen ɗuuɗi. الإمام النووي قال الإمام النووي رحمه الله في هذا الباب. Fof no fottani ɗon ne? Ko ɗo sappi ka darnde men, fof no fottani ɗon. عن أبي هريرة. قال الإمام النووي. Kana woni karamokooji lunndiiɗo mo. Ko holli ko wonde ko ɗon fuɗɗete. نعم، قال الإمام النووي. Fottani ɗon. Ɗo, ɗo mi yii ɗon. E Imam Malik ɗo ɓe maayi kala neɗɗo wowluɗo konngol no waɗi ko jaɓete maggo, no waɗi ko jaɓetaake. إلا صاحب هذه القبر. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Naam. Donc, deftere meɗen Tawhid al Uluhiyya, Al Irshad ila Sahih Itiqad. قال الإمام النووي. Imam Nawawi rahimahullah, o yurmede Allah woni maɓɓe, في هذا الحديث, e oɗo hadis, قيل, wi'ama, هذا محمول, oɗo no firtore, ma himo firire, على صانع الصورة, ko on waɗɗo photo, للتعبد, fii rewugol. On anndi photoji ɗin, no woodi wengay ɗi ka jimɓe aran, suggina ɗi ma huɓɓana ɗi ɗon, ɗe jooni ko wiyetee ko wusulan. Ɗum on no uggino. No woodi kadi waɗayɓe jooni wano statue ji, ɗum fof ko konti photoji. Yaa ɗon ne waɗa ta'abbud. Imam Nawawi ɓen ɗon ɗen. Kono si wiyama qila, haray hooli na fo yaari ɗum, ko ɓe ɗo firi kon. Ɗum waldi ni qila. Sadio Yafe nani? Naam. Sikki tun ko an Abi Hurairata fuɗɗitete. Ko ɗon. Nayi. Ko yeeso Abu Huraira. Ka. Nden inde ko on non darsi sakkiti ɗo. Ah, on no jannganoma? Ko non nde ñande fuɗɗiɗen arɗen han ka ayal Qur'ana ɗa. En janngi ko. Nayi. Tenti wiya. Ɓe wawa ratude de. Awa, yafu. O wi, naam. O andi Imam Nawawi ɗo ɗen ko neɗɗo jeyaɗo e neɗɗo marɗo fa moƴƴo. Heɓal duuɓi towɗi ha ɓa ko telema duuɓi 46 ɓe feƴƴiniri. Naam. Ko noon ɗen andi ɓe jogino ñallal ɓe janngayno darsuji 12. Fannuji sertuɗi. Donc, so tawi noon kadi ko si ɓe darti ɗon ɓe wawi ɓe fino goɗɗi goo kadi. Ɓe fijali si tan hon ko Allah hokki ɓe kon, ɓe ko kanŋe hon. Ɓe defte buyɗe ɓe winde, ɓe winde fof no janngirede. Ah. Ɓeɗo maaki. O anda jeeya deftere, wona nde janngede Saudi, moƴƴa nde ɓe windi Riyadu Salihina, nde o andi nde neɓa, nde neɓa ma janngede Saudi. Deftere, ko ɓuri kon ko muttafaqun alayhi, woni hadisa ɗen ko ɗum windi mayre. Ɓe maaki, wiyama haza, o photo ɗo, mahmulu no rondore, ma no firtiro e ala, no firtire mana on ala sani e surati moƴƴinɗo photo o li ta'abbudin fi maccindinago rewgol. Wa huwa sani'ul asnam wa nahwiha. Ah. No ɗum moƴƴingol sanamuji, waɗa statue ji ɗi no rewa. E ko nandi e muɗum, fo haza kafirun, haray oɗo haray ko kefero, sey ko non. Haray ko ɗum o waɗi. Haray ko kefero o konta. Hay sey no moyde la ilaha illallah. Hay tawi mo horude. Wa huwa asaddu nas azaban, on no ɓuri sattude lette ɗen. Yimɓe a masala, yimɓe fof lette en danga. Wa qila wiyama, huwa fi man qasada hazal ma'ana. Wo ko on faandiɗo, on ma'ana ɗon. Hay sewo rewa hay ko ɗum o faandori, moƴƴingol. Allazi fil hadis, on ɗo ko hadis, min mudahatihi, immorde nandindingol makko, khalqihi, tagu Allah ngu, wa yatagada o fiɓi zalika ɗum, fa haza kafiran, ay, kafirun aidan, oɗo haare ko kefero kañum men. Te ko ɗum o fiɓi. Walla o noddi makko min, siddatil azabi, immorde ko ɓuri safde lette ma lil kafiri, ko wodani kon kefero on kañum men, kañum men. Ay, ko wodani kon kefero on, wodani kadi soɗen lette. Wa yazidu, o ɓeydo azabu lette makko ɗen bi ziyadati kufri, sabu ɓeydagol kefere makko ngu. Fa amma man lam yaqsud biha al ibada, amma mo fawndoraki ɗum ɗo rewugol, wala al mudahat, wona nani ndingol, fa huwa fasiqun, are ko fasiqijo. Sahibu zanbin kabirin, ko jom bakkati mawɗo, la yukaffir, ko ɗum woni o hefirnitake. O fof o daɗali ka, o hefirnitake. La yukaffar. La yukaffar, o hefirnitake. Naam, qala Shaykh Abdurrahman ibn Hasan rahimahullah, "Wa idha kana hadha fi man sawwara," so ɗum ɗo laatike o woni ko o mbaadinɗo, waɗɗo photo ji, sotan, so photo ala misal ma khalaqahu Allahu, masalan, ko Allah tagi ko minal hayawan, immorde mumunteji ɗin, fa kayfa, ko honno noon bi man sawwa al makhluq bi rabbil alamin, ko honno noon haray sifitorte on fonniɗo taga ɗon e jon, e masalan, e jon tago fu ngon. Wa sarrafa lahu shay'an, o naɓani on neɗɗo, ma nden hunde tagade minal ibadati, immorde dewal ngal goɗɗum ngon. O ƴetta dewal ngal o senda o naɓana ɗum ɗon, o acca ɗon Allah, ma haɗa naɓa Allah fof, o ƴetta goɗɗum o naɓana on ɗum. Kono mbaadi on no wayi? Andi ɗum no fof kadi ko waɗɗon e landal. O wi tati on, wa rawal Bukhari, fillike Imam Bukhari e Muslim, rahimahumallah. Wele e yurmede Allah woni maɓɓe, an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Wele Allah woni maɓɓe. Ah. O inni sami'tu nani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, no maaka, kullu man sawwara, ma kulla man sawwara, kala on mbaadinɗo finnaari ka yiite, ka yiite, masalan, kala waɗɗo photo, yajal lahu, Yuj'al lahu bi kulli suratin sawwaraha, waɗante mo kala mbaadi nde o mbaadini. Nafsu wonkin yu'azzabu biha, o lettire sabu ɗum fi jahannama ko jahannama. Ɗo ɗen ko sawwara, on waɗɗo photo. Kullu musawwir. A musawwir. Kullu musawwirin fi nar. Naam, naam, aywa. Ko ɗum windi toon, ne? Yaj'al lahu bi kulli muno toon, ne? Muno toon. Kullu musawwirin fi nar. Mu ne? Ka hadis, ka hadis. Ah, ɗo ala. Mo serti. Yaqulu kullu musawwirin fi nar yaj'al lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsu bi azabiha. Naam, naam. Naam. Yuqalu wiyete kullu, naam, kullu musawwirin kala mbaadi no fi naari kayte yuj'al lahu waɗi no bi kulli suratin kala mbaadi, sawwaraha nde o mbaadi ni, nafsu wonki ngawa, yu'azzabu biha fi jahannam. Ko nambara molnaɗo on. Maanahu, maana on annahu ko woni fi yawmil qiyamati, ñalawma darngal, tuhdaru ɓannete jami al suwari, dendaangal mbaadiji ɗin, photoji ɗin, allati sawwaraha, ɗi o foti, waɗi photo fil dunya ka aduna ɗo. Wa yuj'al waɗe fi kulli wahidatin kala sura min majji, nafsun wonkin, yu'azzab biha, o lettire sabu ɗum fi jahannama. Galati sura, suwar, fanɗi. Photoji ɗin am kasuratu mari ɗuuɗi. Fa yuqasi, o gerda on sey. Naam, azabiha lette ɗen ka yiite ton ɗen. Bi haysu nokku, kawwan, ka formete, ma ko laatinte min kulli suratin kala photo, saksi neɗɗo yu'azzab bihi, o lette sabu ɗum fi jahannama ko jahannam. Nayi on, wa rawal Bukhari, fa inama Muslim, rahimahumullah, rahimahumallahu, an Ibnu Abbasin aidan, man sawwara suratan, man sawwara suratan, kala mbaadi no photo. Kullifa fawete an, o fawete kanko hen ɗum, an yanfukha, nde o wuttata fiha, e photo on arruha, inne witto wonkinle, masala waɗa ruhu, wa laysa bi nafikhin, ɗum le na wawa ɗum waɗa ɗum. Wata wuttude ruhu neɗɗo on. Haa ruhu arta on ɗum timamino. Wa haza naw'un, oɗo noone akhar goɗɗo woni min al azabi, more lette ɗen, lil musawwiri, wonande waɗowo photo. Wa ma'anahu, maana on waadi no laaɓi. Wa huwa, ko woni annal musawwir, waɗowo photo on, tuhdaru, ɓannete amamahu, yeeso makko, jami al suwad, no danga photoji allati ɗin, sawwaraha ɗi o foti, aslan ɗi o tiiri fi dunya ka aduna. Summa ɓaawo ɗon yumar o yamire an yanfukha nde wutta fi kulli wahidatin goto kala photoji ɗin min ha majji arruh. Ɗin o yamire waɗi ruhu mum legoy. Wa anna lahu dhalika, kono latoranta mo ɗum war ruhu, ruhu o min amri rabbi, ko immorde yamirore joomi am. Wa innama haza, ɗum ɗo ɗe ndey ta'zibun lahu, ko lettugol, ko lette wonande mo, wa ta'zizun lahu, ronkingol mo wonande mo, so wata adde ɗum. Li annahu, sabu hen ɗum, sabu kanko yukallafu fawete, ma la yutiqu, ko hattana, fa yakunu laato mu'azzaban lette daiman duumiɗe. Fal hadis, hadis on yadullu no tinna ala tuuli ta'zibihi, juutugol letteede makko, o izhar e feññingol ajzihi ronkugol makko, amma kana ko laatino yata'atahu mo gollayno ɗum fi dunya ko aduna makko. Min mudahati e nanndiningol khalqillah, tagu Allah subhanahu wa ta'ala. Gum. Jowi on, wa rawa Muslim, rahimahullahu, an Abil Hiyaj, qala, o inni, qala, ma kanilan Ali radiyallahu an, ala abasaka, accata mi nule, ala ma ba'asani, hoore ko nulnolan alayhi rasulullah sallam. Accata mi immine e gollal, sanga gollal ngal laaɗo imminola e waɗugol, alla tada, nde accata suratan, photo, suura, mbaadi, illa tamastaha, koye na a montay ɗum. Wala qabra, na qabru, musrafan, ɓantiɗo, toowi, illa sawaytahu, koye na feppindira e qabru on. Wata toon qabru on ha. Ga noon jooni, neɗɗanke ɓe innaɓe rewde Allah subhanahu wa ta'ala, sa yehi ka qabruji maɓɓe, sa yehi masalan, ka julɓe, ɓe nokkeeli buy, a tawa ɓen no mahi fayda ɓuri ɓe wona ɓen julɓe. Ɓe sikka wonde man Allah mo haali waɗi kaaro e muɗum, woɓɓe watti wadda e ampoule ji e muɗum toon. Ha? Winda inde mayɗo on, waɗa ɗumannoɗo, laɓina qabru on, sa ari toon nen. Ha? A sikka e ɓe ko goɗɗo hoɗi, ko wuurɓe wonno. Ɓanta ɗum, ñappa. ta on ti nange, ta nande, ta nange hewtu on ti mata ndiyam ɗum on ti toon. Si na ɗum. Ɗon, si tawi woni a mahi, go'o, go'o. Ara a faɗinayi, berɗe ɗe woni. Pellet. Parce que ɗon hande kadi goɗɗo sutatake moggo ɗon, ɓa ha ɗon fof a, hein? Few. Donc, o aray, o nano haniri. Parce que ɗum ɗon wawata mo nafude kanko fof, ko waɗɗa ɗon. Ko nafata mo hen ɗum. Ko waɗugol naɗo warde ɗon, noon du'anomo. Toujours so neldamo du'aji ɗin, wona kon gonɗa wadde ɗon. Kono woɓɓe so wattinoyi goɗɗo hande waɗi ɗum ɗon, en lutti kadi, ñande ko goɗɗo go feƴƴini yara hella toon. Ah. Buyno ɗo de mawɓe mum no feƴƴini, a yehi ka fulawa ka ɓe wattina toon, e yahata ka ɓuri juuroyagol ɓe. Mhm. Aɗa no welsinde e muɗum moƴƴa, hare no jeeya ko sarɗina juuragol e kabaruji ɗin toon. Jarama sa. Du'anoɓe, ɓeɗana ɓe du'a. Aha, ɓe ko jeeya ko ɓuri ha toon jinde. Ah, ko ɗum waɗi, wo suba neɗɗo julɗo moƴƴo njaatigijo heɓotako. Si tawi woni neɗɗo on kam maayi, jeeɓe mo ɓen, ɓatti ɓe, ɓen wure nden, haaju mum ko jawdi woni. Giɗo makko on, immo ko to jemma, toranamo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on yurmo, yo Allah yaafo mo. Ɓeyɗaɗe haray no haani. Si a faamal to de ko bataɓe go haray ko fi saabi ko fofo on woni, aanude ko honto o wontiri. Honto saabi maɓɓe wonti. Honto saabi maɓɓe, min yaali saabi on, homo jogii saabi on. Haray ko ɗum fayda, ɗum fayda ɓuri faarude, on noon si yiyaka fayda, ɓe wawata wullude. No woni, ɗo andi ka waɗi. Ah. Donc, si on ɗon yiyama, ɓernde ko on ɗon ne haray ɓuri aaninde ɓe. Oɗa noon ko aannima jooni ko giɗo makko on ko taweta kon ko toon ka kaburu toon. Donc, haray noon ɗiɗo du'aaji, Baba on tima nene on ti ko neeɓi wasi woni ko woɗɗi wo ko woɗɗi si a duyke. Baraji ɗin hewto e, ko ɓe feƴƴini ko neeɓi wo an si a kippiɗa toujours hare on compte ɗon ɗen ala, hein? O blokude. Are toujours no markade ka compteur maɓɓe. Ɗin ɗon ɗen du'aaji. Na mawgol ngol de woni wallugol ɓe. Gabaruji ɗi nawe ma e few. Joni noon Seydina Aliya, ko ɗum, nuli o ɗo, ɗen o accata nule ko nulaɗo nulnola e muɗum. Ɗum ko ta accu mbaadi, estati, ma ɗum photo, sina hara fof mo bi ka leydi ya ɗum annike, kabru kadi fof muɗum, ta accu ka kabru to ɗo sina feppedira kabruji ɗin, hara ɓantaki towi. Onon ɗen andi ko nulaɗo ne'i mo. Mo jeeya ɓurɓe andude e nulaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓurɗo marde kadi gandal e sahaba en. Par ce que kanko ko formida, o formida e gandal hari mo, ko mo fanɗi. Andi paykun, ɗen andi ɓe hunjitoɓe Qur'an e payko yagal. Makharijil huruf on, ko ɓe wawi ko yaltinde, hein, to ɓen si fuɗɗi wawata ɗum. Ɓa kamɓe ka lekkolji toon ɓe mawni. Sarde ndam fayde ko toon ɓe ekkiti. No woni, Oustaz? Ah. No woni? Fa fi hadha al hadith, no oɗo hadisi al amru yamigo bi tamsi as-suwar, bi tamsi suwar, ko ɗum woni montugol ɗiɗo mbaadiji, photoji. Suwar o no ƴetta, statue ji no ƴetta kadi photoji. Wa huwa taghyiru ha, ko waylugol ɗum sansa an hay'ati ha mbaadi mum ndin, hatta ha la tabga nde heddata ko ala haali ha mbaadi mum, alhaali mum, al musabati, nandugol li khalqillah, e tagu Allah ngun. Ala iwa ko nandi kon. Wa fiino ɗon al amru yamigo bi haddi mi yirbingol al mabani, e mahanɗe al muqamati ñiiɓuɗe, ala quburi ka kabaruji min qubabin immorde e tillisoji, o masajidin e juulirɗe wa khayriha ko nder natana ɗum. Tawa to juulirɗe nder ton maha ton ɗuma, ɗum fof hara yo man liɓe. Ha? Ha, tawa ɗo kabaruji ɗin ka juulirɗe ton. Ah, kono he ko yurmi kon buy janngayɗe ɗum ɗo ɗen, ko ɗon ka considéré har no yawiti. Ha? Sikka joni tawi goɗɗo surrama ka juulirɗe ton nde won malla Allah yaafoto on ɗum ɓuri ɓe waaliɓe ka. To. Ɗum no haɗa, no jeeya hadise de ɓe sakkiti makude. Wota waɗo kabaru an on dey mono rewe. Taw won nandina, al yahuda e an nasara, ɓen ɗon ɓe rewno ɓe. Annaba e maɓɓe ɓen. Ha, joni noon onon kadi tan nandi soɓe no few. Parce que nokkele boy no fanɗi e julde inaɗo ko nokkele boy ka islam adi ha tawi ba toon en. Ka kuruji toon ɗen, kabaruji. Ma e ɗo ngere o hewta toon en. Puisque tawi o hewti toon, o hewti ñande o, tuma goɗɗo wattina o du'aji ɗin, Ɓe juuroyte, ñande ɓe juuroyte. A kadi o ɓura waya fus. A, fiyanko on ɗon ɓuranma, holla on nde wonma ko on ɗon ɓurani Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɓeya waali toon. Accina a ɓeya toon, ka won toon. Ɓana naata aljanna, na naata yiite. Naado o aljanna o. Ko gooto, Allah subhanahu wa ta'ala. Yiite kadi ko kanko. Jooni noon, accitama ko on toon ɓe naɓe ka kabaruji. Ha? Alors, parce que, si ko heɓugol sabu tun, e wallugol tun. Gooto wallata, Nulaaɗo haa hewto Abu Talib ka. O walluno moƴƴa. Bon, buy kadi no toon ɗen, tampitinoɓe, ko ɓaata ɓe hoddiranaaka. Wata, na a wata sabu ɗo waɗa relation haa jooni, innugol wonde man Allah walla on tara o sumaali, a mara ɗum. Ha, o wi, "Fa fi hadha al hadisi al amru yabni bi tamsi suwar," montugol ɗiɗo photoji e wa huwa taghyiruha, ko waylugol li an hay'atiha mbaadi majji, hatta la tabqa, haa nde heddotako ala haaliha, e mbaadi majji al musabahati nandu ka nandugol li khalqi llahi tagu Allah on. Wa fi al amru, wa fi no ɗon al amru yamirgol bi hadmi, yirbingol al mabani mahudeji al muqamati ñinnaɗi, alal quburi ka hoore kabaruji min qubabi immorde tillitoji masajid e julirɗe, wa khayriha, e koyna muɗum min madahir e feeñirɗe al wasaniya, wasaniyankoji, masalan sanamuji. Fa fi hadha al hadis, no ɗo hadis al amru yamirgol bil qada'i mulugol, ala wasilatayni, jokkorɗe ɗiɗi. Min akbar, jiyaaɗe ɓurɗe mawde wasaila jokkorɗe, as-sirk, sirku. Wa zara'ihi, e laayi mum al mufdiyati, naɓayɗi ilayhi faade sirku on. Wa huma, ɗin o taswir, ko waɗgol photoji ɗi, wal bina e mahgol al quburi kabaruji ɗi. Wa haza, ɗum ɗo de wa amsali ko nando mum, ma yeru muɗum min akbar ko jeyaaɗe ɓurɗo mawde masalihi ad-din, maslahaji ɗin ka diina wa himayati hiwgol aqidati finde al muslimin, ɓeɗo julɓe. Hiwgol findeji maɓɓe ɗin, fi hen ɗum. Si tawi woni ɗum ɗon hiwaka howa, hawnaki ɓe ukko e mum. Ɓe na ɓe jokkidiren tawoyata ko, tawa ko mere jaka. Tawa ɓe jilli sirku e goɗɗo golle maɓɓe ɗen. Wa qad kasura gonɗi ɗuuɗi fi zamanina zamana men haza taswir, ɗiɗo photoji. Wa istimali gollitirgol ɗi wa nasbi suwari e darnugol ɗiɗo photoji bi ta'aliqiha e wengugol ɗi wal, masalan, wal ihtifaz e margol ɗi bi suwari, ɗi photoji. Rena ɗi mara at-tazkariya, ka andutugol. Wano andutugol fi on tigi mara. Wa istimali gollitirgol ɗi wa nasbi aswar bi ta'liqiha wal ihtifaz, ok. Ok. Wa kasru aidan kadi fi hadha zaman, ɗo zaman al bina, mahugol al qubur kabaruji. Yahi hande ka wattinte ɗo ndaaren, ka capital men ɗo Conakry ya, ko julɓe geri. Ka gabaruji ka surete, ndaaro seeɓe gollitirde jooni, ko wiya ko masi ala, ɓe ala gollitirde. Say ko mbeleɗe ɓe ni gollitirde masina. Yurmi, ha? Ko addi ɗum ɗo fof muɗum ko hen ɗum. Ko nema on, ngalu ngun ɓa ɗuuɗi. Ma ɗum hare na ko mahire, na ko sodre kaaro naɓe, berɗe anin ma ko ma, ka. Ha, ado hande fewde yimɓe melteno jaañe. Ka suudu mum hari hay simon ala. Paani ala ko ɓuri go huɗo adda. Ɗon saha ɗum ala ka mahede, ɓa heɓata ko mahede. Ha? Hay goɗɗo ronko heɓde waɗgol, laso ka muɗum, manno. Ko jaañe ɗaɓɓoyde ka boowal adda melta. Jooni no ɓangal ngun ari, ko ɗum Allah ne yini to, "Innal insana la yatgha an ra'ahu staghna." Ka. Ayo, ko si ngalu ngun ari tanki, ngalu araali inna, an kaari on newi baaba. An ko neɗɗo non. Mante ha. Wenita mantu goɗɗo de. Ha anda ta programme ko. Tanki goɗɗo heɓaali laamu, ma jawdi, ma jaahu. Ɗiɗo tagi, tanki on tigi heɓaali ta ñaamu fus taw. Ɗiɗo tati watta ha neɗɗo on feƴƴita ka wonno ɗum. Laamu bewna e moƴƴa. Jawdi ɗuuɗi kadi sina mo Allah haji kazalik. Jaahu kadi goɗɗo seɓi daraja hara ko nananteɗo. Ko habbeteteɗo. Waɗa woɓɓe ɗo ɗen watte programme. Fi haaju inne koye 10 heures. Ɓa ɓe andi ɓe to ngante. Ɓe acci hay 14 heures ɓe ara. Ɓe andi ɓe wattake ɓaawo maɓɓe. Ɗum noon fof ko manu. Are on laal. Wa kaza. O wi'i noon, hatta sara zalik, haa wonti ko jantuɗen ko ɗo, amran fiyaake ma'lufan, woowaaɗo. Kana woowaama, waawaama. Jooni kala mo baamum maayi, ne, aade mahanaali ɓe ndaara ila, ɓe feƴƴini aade naɓɓaali feere no mahirana gaburu maɓɓe on. So woni ɓeeɗa waɗi, ɓeeɗa waɗi, woni ñembi ñembi. Hein? Naa ko windi kon jokka ko jooni woni ñembi ñembi. Ko ɗum waɗi Rasulullah maaki, ɓe maaki, "Aksaru nisa baraka, aysaruhunna ma'una." Sonnaaɓe fof ko ɓuri barke ko hombo, ko mo fere mum ɗuyti ka jombere. Hara seeraali ha. Sina, ma ɗo waɗa teŋiraama jooni hasab banal ngal, prix towɗo, oɗa tew, andi waɗa ha woɓɓe, sa heɓa ko teŋira, ɓe accita inna je, ala jomo damara ko teŋira ɗum fof. Ka, jooni noon ɓe waɗi simple fiyo rewɓe ɓen kañum en sako men suɓo hen ɗum barke, kin ɗon barke. Fiyo ɓe suɓo ɗum, ɓe jaɓa yonnuɗo seeɗa on. Aksaru nisa'i barakatan, aysaruhunna ma'una. Ko ɓen ɓuri barke. Si a ndaari noon, fereeji watteɗe buy ɗo ɗen, organisé ka pele ɗo ɗen, ka pale ɗo ɗen fi mariage. Ko seeɗa ɓe wondata e moodi mo, ara ɓe yaade. Te minen so ɓe yeeyi leyɗe goo. Ah? Ah, ɓaawo ɓe si goɗɗo ko mari jawdi, jombiri on fino mari jawdi, fof ɗon so mo yiɗuma. O ndaari, o tawi tigi tigi o yiɓuɗo ma labeede kadi, tawi ko fii jawdi, tawi tigi tigi on ko faala no waɗde. O acci de, kisa ɗaɓa kadi debbo goɗɗo goo. Ɓaawo ñande o jomba si mo faala, sina hulo Allah. Oya kadi jombaaɗo on, tawi ko fii jawdi ma ni on, o faalano, na an o faala. Ñande ni lanni wo, o ɓortondire. O ɓortondire, o ɓorto ma de. No waɗde ka ala waɗde. Ɗum laaɗo maaki, ɗum sina maaki. "Wa alayka bi zati dini taribat yadaka." Hande. Fa kaza. Ɗum noon haray, buy, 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 buy no, sey ko sabu enɗan ƴettirnoɗa na diina, ɓiɗɗo bappa ma, ɓiɗɗo yaaya. Si a yaade e makko nokku goo, o yi ɓurɗo ma yeɗɗude. Enɗan bone ɓaawo hakkilde jooni kanko ɓa na marɗo diina. Ko an na'i mo toon kono noon ɓa har na marɗo diina. An ko enɗan ƴettuno fiyo jokkere kono an kanko ɓa na marɗo diina ƴettuɗa. Ko waɗi ɗum a woppi laawol ngol Nulaaɗo ma on tindin ma ngol. Wa alayka bi zati dini. Donc o na ƴettu leñol ma ngol ɗum de, ndaar jon diina kam. Ha o ini kadi, "In atakum man tardawna khulqahu wa dinihi, fazawizuhu. Fa in lam taf'alu, takunu fitnatun wa fasadun kabir." Si a ari mo, e mawɗo mo wela ɗo gikku ngun. Andi gikku e diina no serti. Ɗiɗi ari ɗon. Goɗɗo sey ko diina tun mari, mara gikku moƴƴo. O ina Ala en okku mo de hare. Ko ɗiɗi kala, sa mari ɗiɗi kala. Ko ɗum waɗi, hadis o no holli ɗon yo tefe so on tigi ari taw. Na yo artu yo yaade e makko. Parce que, Parce que andata ko ɗon ñande. Nde anda ko nde ñande. Ina gasi men yiɗde men musidal ngal jooni on sey men andi, men famondirde. Ko ɗum wona mane ɗon. Parce que na ɗon anduto. Ko si ari, ko malla ko yon andu taw. Ƴetton haray. O ina ɗon kadi, marɗo mbuuɗu ma, marɗo laamu ma, marɗo gandal. On faami, goɗɗo mara gandal tawa ɗiɗo mara hay hunde. Kono isan, ko khulqahu wa din. Jooni si on waɗa ɗum, bone molnaɗo ko hoore, tawi woni ko jooma ɓe ɗum. Parce que seeɗa jooni on tigi, tawi woni ko goɗɗum falno ɗum. O yennita kadi ɓiɗɗo ma, o ina, "A, andi bamma en ko jawdi faala, ɓe yiyan tum ɓe man, ɓe man. Ɓe jonno ɓe yo ɓe lantoɗo jawdi andi." Ka. No wadde ɓe. O yenna joom, o yennda ma, makko ɓe mbata o yamara diina kañum en. Fa kaza. Naam, o wi'i, jooni noon, "Hatta sara zalika amran ma'lufa." Waɗu mahugol ɗiɗo gaɓuruuji wonti huunde woowaande waawa. Wa zalika ɗum bi sababi sabu garbati diini, koɗo yaagal diina ka hannde kadi. Jaa al islam gharibun fa ta'udu gharibun kama jaa. Parce que piiji ɓinto hannde waɗa koɗo hay woowanooma, kono ɓay ɗum annduɓe jooni feƴƴinino, luttuɓe hannde lonti heen no jaahiliyankooɓe, ɓe waɗan beleeɗe maɓɓe, faale maɓɓe. Ko ɗum wa zalika ɗum bi sababi sabu kharbati diini, tuŋarɗugol diina ka hannde kadi suuɗagol as-sunna, sunna on suuɗike. Wa zuhuri feeñugol al bid'a, bid'a on feeñi, wa sukuti deƴƴugol kasirun ko ɗuuɗi minal ulama e karamakooɓe ɓen hannde kadi wowlugol fii ɗum. Wa istislamihim, e jebbilagol ɓe, li amril waqi'i, fiyaake fewndiiɗo on. Na jooni alaa ko on ndi waawi. Na jooni alaa ko en waawɗen. Jiwo on en ardi oɗo inni o ko oɗo faala en joomum. Ɓa jooni ko ɗum woni ka jamanu. Ko oɗo faala en joomum. Ɓa ko ɗum si o, kanko jooɗoto jooni, waɗen ko wi ko mba. Jooni ko ɗon wona gerdede. In non awa. Jiwo on addi o ko oɗo faala. Ɓe ndi, "Ah, alhamdulillah. Ɗo on fottani ini a gasi jooni a waɗen." E ceerno. Ko ɗum laaɗo yamirno ma. Allahu akbar. Ma sagata ma an arta ɗo ɗen e jiwo on, no menen oɗo janngidi baaba, mo gollude nokkel kala jooni tigi tigi on. Ko oɗon faala yo hollam, jomba oɗo yande. Ɓen nawa baaba ke, kadi. Ene jaarama. Ɗay ɗa faala sagata on, ene yimɓe naga. Si bisimilla, jooni aray. Hein? Est-ce que no hoola ɓe o yiidaali hari? Yo, andi jooni ko wiyete ko mas'uliya on, a anda si ko non wiyaɗa halfina ko heɓuɗa kon. Nan ko halfinaɗo ɗum. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ah. Ɓiɗɗo maɗa on, na ya jaɓan mo jooni ko Islam on newnanama kon. Waɗu haɓon e hoore ko Islam, o jaɓali. Kono noon ta gere ha gere honto, ka woni baba makko. Ko ɗum waɗi maɓɓe goo nanno wola ñande goo, nan woni ɓe wonno yewtude. Kadi ɓe yewde goɗɗo goo, ɓe maaki si tawno hara ɓiɗɗo am fof no wayi wa kaariji mo an. O hareno komi international, kam e jooɗi o hannde hara mi hersa. On tumanna, mi humpiti wonde mannala ko ɓiɗɗo maɓɓe wonɗo ka leyɗe portoɓe ɓen. O inni ko ben makko suɓanimo, ko mo suɓanimo gawo, ko on ɗon o faala. O baba ndaare toon ɗe, so on yii min hare ko ko non gitane, ko eɗo hare mi jaɓe on ɗon. Ɓe jemmanimo. Ɓe wondi ni, on debbo hajjoyino. Makko ɓe ka leydi to ɓe fotti kadi. Tawi noon no woodi sagataɓe ga, wonɓe ga ɓiɓɓe maɓɓe goo, ɓen ɗon ko ɓen ɗon ɗen, ko ɓe inni to ɓe jomba ɓen, woɓɓe maɓɓe seedi ɓe ngoli mun ɗin. Goɗɗo addi ɓe mantude on, ɓe inni o ɓiɓɓe am fof sinano no kaarijo. Hare no komi international hannde, kala kam faala mi jooɗoto mi yewta, hare mi herta. Sabu ngol konngol ko ɓe inni kon, so baba kala ko yiyan ɗo lan. O inni ko oɗo welani on, min kadi hare kon ɗo welatan min. Zati din. Wa makko suɓanimo. Ɗum noon ɗuuɗa hannde ka. Yo, jooni woɓɓe ɗo ko ka Facebook ko yewta. Parce que ko ɗum waɗa ɗo haa woɓɓe ɗo, ƴetta ɗo oɗen jombanoɗo. O jiwo ronka it ɓam fala, ronka it taw ko jombaɗo. Ɗum wanno festa ko mofo ma wono e muɗum haa ron. Subhanallah. Parce que tawi mo fala yo toon ɗemen naata kadi ko ɗum ɗo. Andi photo, sa yi photo, a yi photo sikka mo yeɗɗi ha yeeɗi, a tawa ja he, kaka photo ni. Na hande o tirano jaka. Machallah. Ma no penti waɗi haade couleur ma, tawa he. Ko so mbattodiri ndaara, ko hayna no foti. Ko so woni tawa jaka ko ñoogu ƴettuɗa. Ñoogu sengi ko wala. Fa kaza. Wa istislamihim, e jebbilagol kamɓe karamo ko ɓen, li amril waaqi, fiya ko fewndi ɗon, hatta asbaha, ha wonti al ma'ruf, ko anda kon, munkaran, wonti ko aña. Al munkar ko aña ko ma'rufan wonti ko, ɗum ko moƴƴi, wowta fi khalibil buldan, ko ɓuri hewde e leyɗe ɗen, wala hawla feere non ala, wala quwwata doole ala, illa billah, ko ina Allah al ali towɗo fiyake al azima on ɗo, mana. Fal wajibu ko waɗɗi at-tanbih, ko ɓangingol findina, wa tashih, wa nasihati lillah, e laaɓangol Allah, wa li kitabi, e deftere makko nden, wa li nabiyyi, annabajo makko, wa li a'immatil muslimin, e yeeso, e dendagal imamuɓe julɓe ɓen, wa ammatin kadi e dendagal, e yimɓe ɓen julɓe ɓen fof. Khususan ko herti, wa anna du'atu dalal, noddaɓe majjere nden, wal murawijina. Murawiji ko wiyete publicité o lil batili mere on, kasiruna ɓen no ɗuuɗi. Andi ko waɗante campagne on bidiya on, ɓen no ɗuuɗi ha. Awa dow mawludu on ɗo, ko ittali o dow ko ɗum an. Awa gati ɗo gongo jeera on ko ɗum an. Ko ɗum wiyata ɓe ɓanno fi muɗum, ɓe commenta fi muɗum. Taw no ñamete ɗum. Jawle fus fasanne kamɓe kippuɓe fi muɗum. Ɓe senda goɗɗe, watta ka jiba goɗɗe kadi ɓe waɗa fi haaju ko fotta sen kon ton. Ɗum waɗi ɗum no mari publicité moƴƴa noon. Ko wiyete al murawij. Wa du'at noddaɓe al dalala e majjere wal murawijin publicité ɓe, ko ɗum woni, ko ɗum woni publicité gol ka pular ko no to de. Commentaire e masalan, waɗay ɓe joni lil batli, hara ko ɗum woni Jinganoɓe. Ko ɗum jingana on feññinana majjere nden, kasiruna ko ɗuuɗi, ne holla ko ɗum, ɗum woni ko laba kon, ko ɗum ko moƴƴi kon. Fala budda feere ala min kashfi, e huncugol feññina e seyfihim oñaare ɓen waɗa ɓe ɗum. Wa raddu kadi e yiltugol rutta dalali majjere maɓɓe. Wa tabsir e ɓanginangol holle al muslimina julɓe bi sharri bone ɓen waɗoɓe ɗum hatta yuhazziruhum ha ɓe rento e maɓɓe. Hara ɓe haala ko ɓe nodda e muɗum. Waffaqallahu al muslimina, yo Allah on hawri julɓe ɓen lil amali, gollitirgol bi kitabihi, deftere makko nden, wa sunnati, sunna rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa akdana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Signe salmini men danaade ga, signe ala. Ara weltanama fota, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joɗɗi. Ɗo to. Weltanama, on jarnama. Inchallah. Asbaha al ma'rufu munkaran. Wal munkaru ma'rufan. Ko moƴƴi kon wonti hande kadi ko aña. Ko aña kon wonti ko moƴƴi. Ah. Ko contraire min andi ko ɗum. Naam. An ɗum en andi. Ah, naam. En andi ko ma'rufa ko anda ko. Andi ma, an, lukatan arafa ko andugol. Ha, Oustaz, on weltanama, on jarnama fota, haray ko maako ɗum ɗo hande ɗum no fewnditi moƴƴano, moƴƴano, ko darsu molanaɗo woni ko adduɗon ɗo titre mum. Alors, haray ko darsu molanaɗo woni ko waɗan ɗon en ɗo. Haray noon kala faalaɓe faamude fi oɗo darsu, yo ɓe yanñumo moƴƴa, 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 ɓe ɓurta mo faamude. Hande ko ɗum fewndi. Haray sukaaɓe wonɓe e jombirde ɗo Facebook ɓen, yo ɓe reeno, ɓe anda no woodi ko Facebook yiyata few. Facebook andata suka on si o ala bappa ma wala yaaya. Ɗum kadi ko wattangol yila. Facebook o yaltinta ɗum. Ka? Ouais. Hein? Woɓɓe mara ɗum. Woɓɓe ala bappa, woɓɓe ala yaaya. Hara kadi, masalan, ko falɗo ma ko dara ko fattuɓe. Awa, Oustaz. Joni hara ko an. Joni noon sa ari ɗo en tawi ma hara kadi tigi tigi on. An ko a neɗɗo mo tawata mawɗo e diina, mo mara diina ƴetta ma. No satti, ha? Oustaz. Yaha ka gorko yaro beere tawa an ko a neɗɗaɗo Islam. Ma yaha ka gorko mo juulata, fi tun e mo Facebook. Ɗum haray fof ko ella molana ɗum feeñi ɗo noon. Ya, on wini a feƴƴiti. Fewndo ɗo ni, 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 ka woni e wadde ɗo ko mi andi ka leyɗe Porto. Goɗɗo no jombi sonnaajo, o jombiri mo sunna e farilla. Himo acciti on sonnaajo makko, accitiri mo ni, olle ko sowiɗo hay o jibinanaali mo taw, sabu ɓiɗɗo mo o heɓiri ni. Ayo. Himo ɓurni ɓiɗɗo mo o heɓiri, mo heɓini fatto on e hoore oya. Ɓe fop maɓɓe yiɓe haɓi suddiɗo on fewndo ɗo ni, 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 ni. Suddiɗo on himo hawki mo, feri mo ka taraw, ko police yocci mo, ko ɓe woni mo newde. Allahu akbar. Ɗum ɗo koko fewndi fewndo ɗo ni, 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 ni. Ɗum probléme ɗuɗi ha feƴƴi. Saɗa hande. Non, no hulɓini ha feƴƴiti. Suka on baabe makko wowli, hay o darta ɗum. Baabe makko ala ko wowlani. O wi an on a hersini lan, a waɗi lan ɗum, a waɗi lan ɗum ɗo, kono ayi, ayi. Saɗa, saɗa. Non, kadi no ayi. Yurmi ha feƴƴiti. Misal joni a yahi misal kadi goɗɗo no faala ni suddiɗo, a yahi misal jiwo ɓe na ko e jiwo andi fi mum. Ɗum ɗo fof ko Ko ɗum jannguɗen ɗo joni. Bismillah. Naam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala on o wi Suratul Qadr. Simode nde fi jemma darja no jange jante maggol. Naam. Wiyete Laylatul Qadr. Bismillahir rahmanir rahim. Yalla on hokku en barke. Bismillahir rahmanir rahim. O wi inna menen anzalnahu, min tippini Qur'ana on, fi laylatin e jemma al Qadr, jemma darja. Jon noon, ɓe firande ko won ɗum. Wa ma adraka, ko anduma, ko andima, ko gelnuma yo nulaɗo ma Laylatul Qadr, ko wiyete Laylatul Qadr. O wi si a anda Laylatul Qadr, Laylatul Qadr, jemma darja ɗo, khairum ɓuri moƴƴude min alfi shahrin, ndi wulure lebbi, i tawata on jemma ala e mum. Dewal ko waɗa e ɗum, konko baraji muɗum, baraji mum ni. Joni noon ko ɗum waɗi, Sina sallam maaki haray o jemma ɗo. Karama ko ɓe ndedodiri moƴƴa moƴƴa noon, kono noon kamɓe ɓe maaki, Sina sallam on, haray o ɗaɓɓite ka 10 sakkitoro suumaye. Ko ɗum watta yimɓe no daditi tinnagol moƴƴa e onno 10 ka dewal moƴƴa fi hen ɗum fi ndaargol sawre o ɗo ɗo jemma. Ɗum waɗi hande Abu Hurairah no filli na hadise Muhammad sallam, o inni o mo darike jemma. Suumaye o ɗo Laylatul Qadri, rewi Allah, hawri o ɗo jemma hara ko hasbitorɗo ngam o Allah, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Jooni noon, o yaafante mo ko arni junubaaji makko ɗin. Oɗo jemma, karamoko ɓen inni Qur'aana on nde tippina jumlatan wahidatan, fof mayre ilande ma, ka sabu samawati, nde adda honto, haa ka Baytul Izza. Baytul Izza noon, ko jumlatan wahidatan nde ardi ɗon ɗen, o ɗon no feppi e Makka, o malaykaaɓe no hagge ɗon, ɓe inna Baytul Ma'mur. Ɗon kadi ko fewndo Kaaba o woni, malaykaaɓe ɓen ñande o ñande ko luji 70 malayka aray ɗon ɗen, ñande ɓen noon hooti woɓɓe ko nde arta, ɓen noon artata nde kadi. Daima ila ɗon moƴƴinaaɓe, ko ɗon woni warrude, ko luji 70 ñande ñande malayka. Idan, haray noon ilande ma nde ɗon ɗen noon heɓi ka leydi ga, ko e nder duuɓi 23 o cippori kanko Qur'aana on. Tawi mission ko Nulaaɗo nulla ko lanni, on sabi ɓe feƴƴini. Ɓe feƴƴinde ɓaa diina kan timmi. Jooni noon, kala ko iwi wonano diina fewndo ɗum, tuma no Abu Huzayfata, no Abu Huzayfata bu Yaman wi'i noon, kala ko wonano diina fewndo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wata wonde diina ɓaawo makko. Yimɓe ɓen ko ñeeñi o wata adde goɗɗum wonta diina harana Nulaaɗo ɓe gerto noon. On Allah subhanahu inni shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an, tabintingol wonde ko ole jemma o tippi. O wi shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Idan, o ɗum aya en holli en koye suumaye Qur'an on tippi. Yeru suumaye. Ko ɗum waɗi, ko ɓittuɗa o si Allah addi suumaye tawi ma ɗon, a ronkata no waɗa. Ko sahru mubarak. On sahaba ɓen tottuno Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tawno ɓe suumaye. Hara no siwa ari kadi, ɓa ɓe anndi nafoore keɓoto e muɗum. Woɓɓe noon ko an tan, suumaye kadi ari e ngal, tan ɗo jama wattane. Ayi ɗen serti en e maɓɓe kan. Kamɓe ɓe anndi, ɓe anndi ɓe fokkuti, ɓe jooni ko daɓɓugol baraji ɓe faala. O ɗo ay ɓe no huli, suumaye ko no arde. Woɓɓe no faala en waru. Ñande o ñande, hakke wota wata ko ɓe faala moƴƴe kon. Parce que ko maɓɓe ɗa o suumaye ari Allah subhanahu wa ta'ala o ittata maɓɓe on. Woɓɓe hay sino nawni, si suumaye ari Allah walle ɓe, ɓe heɓa cellal few. Suumu tasihu. Ha. O wi'i, tanazzalu tippo al malaikatu, malaika ɓen war ruhu. O ɗen ko taksis, karmo ko ɓe inni, war ruhu ɗo ko Sayyidina Jibril. Fiha e oɗo jemma, bi izni rabbi wondude e duŋaye joom maɓɓe min kulli amrin e kala yamiroore. Hannde on ɗon jemma ɓe cippotooɓe salmingol ɗum ɓen ka juulirɗe. Jooni noon on jemma ɗon kadi, ko on jemma ɗon en programme uji ɗin kadi, Allah watta programme uji ɗin. Jibinteeɓe ko on jemma ɗon en programme on. Laamotooɓe ko on say, folotooɓe ko on say, maayooɓe ko on say, ko noon, ko on jemma ɗon ɗen malte. Min kulli amri. Salaamun wondude e kisiye, hiya e on jemma ɗon, hatta haa matla il fajiri, fajiri on ƴelito, ma fajiri on feera, no wirte noon. Ha? Anndi ko sahru mubarak. Suratul Bayyina, simoore Bayyina, bismillahir rahmanir rahim. O anndi ko nde ɗo simoore, Anas ibn Malik radiyallahu anhu, o wi'i no Rasul sallam no yettino Ubay bun Ka'ab, o wi'i, Allah wi'i lan yo mi janngane, "Lam yakuni allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina." Allah wi'i mi janngane nde ɗo simoore. Ubay bun Ka'ab, o wi'i, o inni enen Nulaaɗo. Allah subhanahu wa ta'ala woli inde an, o inni, woli inde an, woli inde ma, woli inde bamma. Fa baka Ubay bun Ka'ab, hakke ko weli. Hakke ko welti, o wulli. Allah janto inde an Nulaaɗo, o inni mi janngane ngol. On non on kan kadi, ko jiyanooɗo e hunjiɗo Qur'an Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wuuri. Kan kadi si, ko no janngita non, ko non Nulaaɗo janniri mo. Ko jiyanooɗo e waawɓe janngude muraadu moƴƴuru. So o nani Nulaaɗo jang kadi ko a sikkay ko arrestiri, hakke ko tawata serta nokku. Ubay bun Ka'ab o. Hakke ko welti o wulli. Allah wi, "Lam yakuni laataaki allazina kafaru." E janngal bismillah non. En bismillahir rahmanir rahim, alaikum bismillah, mi sikkuno janngil. "Lam yakuni allazina laataaki ɓen kafaru yedduɓe min ahli kitab, immorde wal mushrikina shirkoɓe ɓen, munfakkina ɓe terto e ko ɓe woni kon, hatta ta'tiyahum, haa nde arnoɓe al bayyinatu, hujjaaji ɓannguɗi ɗin." Si a anndaa noon ko woni ɗin hujjaaji, Allah wi rasulun ko nulaaɗo min Allah immorde Allah, yatlu mo no jannga, suhufan ɗeri mutahharatan laɓɓinaaɗo. Fiihaa, no e majji, kutubun, sari'aaji, qayyimatu, ñiiɓuɗi. Wa ma tafarraqa, sertaali, allazina, ɓe, utul kitaaba, okkaaɓe defte, illa min ba'di, ko na immorde ɓaawo ma ja'athum, nde ari ɓe, al bayyinatu, hujja ɓanguɗo on. Ko on sabi ɓe serti. Wa ma umiru, ɓe yamiraaka non le, illa ko ina li ya'budullaha, yo ɓe rewu Allah, mukhlisina lahu dina. Ay, ma ikhlas on tawe ka dewal. Ɓe rewa Allah, ɓe laɓɓinan mo dewal. Na rewgol tun de. Ɓe sisa rewi hara, ko wonɗa rewande ko ɓagore ma ɓe no toon. Waktu hewti an ko immanɗa digi digi on fof yehi juuɗo a yahaali. Juma a yahi, fof ko an tun woni makko ɓawon ɗo. Ko hajjanɗa ko ɓa fof hajji. A herti an ka nawde yimɓe no andi ɗa manan ko hajji al tun woni. Ɗum fof horay wona al mukhlis. Ha? Kono woodi hajjiraɓe ɗum. Ade hakkille ko mi hikka nani, ade herti ko rewa fof hajjoyi. E cer. Ottan yilde. Hunafa ko fewɓe. Ay mukhlisina lahu dina, hunafa fewɓe dina Allah kam, yuqimu salata, ɓe ñina julde nden, o yutu zakata, ɓe itta zakka. Ay ɗe ɗon wonde toujours. So tawi a juulay tun a itta jakka, aɗa tun a timminali ha joni. Seeɗa mari ko itta jakka, aɗa ko itta jakka on de. Wa zalika dinul qayyimatu, ko ɗum ɗum woni dina ñiiɓuka kam, dina fewka kam. Sa inni a ittete jakka, a juulata ɓango julgol no sukki, a ittete jakka hitande o haɗa fayna timminali kadi. Yo. Ko ya jaɓo fof, par ce que ɗum ɗo ko ka qawaidul, masalan ka qawaidul Islam woni. Ɗon woni ko ɗe joyi ka. Julle nden ba. E, ka ɗo ɗen, ɗum on no wiyete jakka on ba, ka tugal ɗen non, piliyeje ɗen non. Yo. Illa lazina koyna, ya, inna lazina ɓen kafaru yedduɓe. Min ahli kitabi, immorde yimɓe defte ɓe. Wal mushrikina, sirko ɓen, fi naari jahannama. Allah wi, ɓe wonay ka yiite jahannama. Ma fi naari jahannama, ɓe ka jahannama, ila ga. Ɓa kanko pelle, himo andi. Sikki ala andi ko siidi ko waɗɗo jiɓi liɓinta joni, koni, koni. O woni khalidina fiha ko luttaɓe daari de, kono o inni alɗo ɗen abadan. Khalidina fiha, ulaika hum sharrul bariya. Kon ɗa o inni, "Inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya." Joni Allah wi ɓen ko ɓen ɓuri bonde tagu ngun. Ka daara o tawete ko ɓen ɗon ɓuri bonde tagu ngun. Hay non a feñani ma ɓen ɗon no moƴƴi, kono tigi tigi on, si a yini ɓen ɗon toƴata, ɓen ɗon kam fenata, Allah, ɓe fenay few. Allah wi, "Hum sharrul bariya." Ko ɓen ɓuri bonde tagore nden. O wi non, "Inna allazina amanu," tabiti ɓe gonɗinɓe Allah, amilu salihat, ɓe golli ko ɓe yamira, ɓe renti e ko ɓe haɗa. Moƴƴi ɗi fof naati ɗon ka. Ulaika ɓen hum, ɓen ɗon khairul bariyati, ɓuri moƴƴude windere tagore nden fof. O wi non, "Jazaa'uhum," joddi maɓɓe ɗin, "inda rabbihim," ka joom maɓɓe, "jannatu adnin." Ko aljanna duumiiɗo. Aljannaaji duumiiɗi, tajri no ila, min tahtiha, sengol e kuɓeeje aljannaaji, al anhar can, khalidina, ko hoddiraaɓe luttineede fiha toon abadan pooma. Ɗo abadan on ari. Wali abadan pooma. Radiyallahu anhum. Allah no weltani ɓe golle ko ɓe golli kon. O yallike ɓe. Jooni noon, kala irto ɓaawo ɗo ɗen woli sahaba en goɗɗum. Are o faamaali Qur'an. Par ce que Allah subhanahu wa ta'ala si inni yallanike ɓe, ta arto ɗaɓɓa ko goɗɗo ina kaari waɗi kaari to jam fi kaari. Maɗa hokki hoore ma e nambara mo wolna ɗo. Par ce que Allah subhanahu wa ta'ala no andi ko, ala ko o anda. Sano mo anno woɗɗo, no woodi woɓɓe maɓɓe ɓe ɗum annaka o inni radiyallahu anhu. Ko sahaba en fof na wiya ɗo. Wa radu anhu. Kamɓe kadi ɓe weltori yarloyi Allah on. Zale ko janta ɗo, ko wonani hombo ko liman khashiya rabbahu. Ko nan hulɗo jooma muɗum on. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Jarama, weltani ko, yo Allah on yoɓun ko ɓuri moƴƴude e joddi. Allah. Haray musidɓe ɓen kadi ɓe weltani ko on fota. Allah. Haray ɓe jarni o moƴƴa, Oustaz. Allah ba moƴƴo, jarama. Barakallahu fikum. Haray darso on juuti moƴƴa, haray no woodi. Ɓayno kono ñande o ko fina doga. Naam, ko non woni. Wayda. Andi kadi si juttiniraka ni ɓeyda moƴƴinede, ɓayda andi ñalaɗe goo kadi ala kay arede. Ana ko ɗo ɓe ɗum wonɗo kadi. Inchallah. Inchallah. Ana ko ɗo ɓe ɗum. Ko non woni, Oustaz, barka, barka, on jarama. Wonɗo ɓeytude. Non woni. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, min weltani ko, min jarni on fota. Haray hande kadi miɗen ɓurti o weltanade, nde tawde hande kadi ɗon ɓurti ɗuɗude seeno, haray ko weltanagol on jarna on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓon ko ɓuri moƴƴude e joddi, o malna en, o hisina en, o faamina en ko wonɗen e janngude, ko on arsuka e gollitirgol. Inchallah. Jarama buy albarka, jazakum, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray o weltanaama, on jarnaama fota, haray ɗo kadi en ɓurti weltaade hannde oɗo darsu mo jannguɗen ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo wonani en welo welo moolanaango moole, nde tawde haray janngugol kaa ɗo diina ko welo welo moolanaango, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray noon ko torondirɗen, jeejindirɗen, ko yo wakkilo janngen, ko yo wakkilo janngen, ko yo wakkilo janngen, nde tawde janngugol kaa ɗo diina moolanaande woni ko wondi en. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, mi faala tun artirde e haqqille men ɗen e oɗo darsu mo jannguɗen hannde. Haray wata en yejjitu fii ɗiɗo fotooji e ɗiɗo image ji. Ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde nde tawi hannde aduna Allah on ka fewndii ɗo e affaire image e vidéo no hulɓini haa feƴƴiti. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ndaaree ɗo question mo Bumbaas lannda, ndaaron kadi ko honɗum ɓe jaabii. Ii, mi faala yo en watta yila e ɗum ɗo fota, fii yo en ɓeydu anndude vraiment ko ma janngen kaa ɗo diina, ko ma faamen kaa ɗo diina. Si on wakkilaaki janngugol diina kan faama gollitira, haray ko ella moolanaaɗo woni ko wondi en. Haray ko en watta yila e muuɗum. Haray hino hadis on, wattane yila e makko. Nde tawde noon, neɗɗo julɗo on hino ɗaɓɓira yo o wakkilo, o jannga. Haray ndaare, musidɓe julɓe tedduɓe, oo ɗo ko yewtere Cheikh Bumbaas. Cheikh Bumbaas lannda fii ko ko wi'etee photo. Image. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare ɗo hadis on, fii yo on ɓeydo moƴƴa. Haray, ndaare ɗo, ɗum ɗo ko e français. Haray arabu on kadi no ga, wonande faamayɓe arabu ɓe. Ngelike, haray ko nii woni ko woniri, fii yo en ɓeydu faamude moƴƴa, fii yo en ɓeydu wattande yila. Haray ndaare ɗo image on, haray no hulɓini haa feƴƴiti, ko yo en reeno, rentoɗen, etoɗen, hara photo e vidéo, ɗum wonanaali en sabu lette. Nde tawde noon, haray hino hulɓini haa feƴƴiti. Ndaare ɗo, hino ko kañum question on ni. On tini question on, honno o woniri. Haray tigi tigi on, ko en anndu no hulɓini haa. Haray ko kañum question on ni, e hino ɗo ko question on posa. E hino kañum question on ni, jooni noon yahen no o continue no. Haray hino continue ma makko on. Haray ko kanko question on ni. Haray ndaare tun no o woniri noon, fii yo en waawu ɓeydaade. Haray ko kañum ni, haray ko kañum question on ni. Hino ɗo cheikh on ka ɓe fuɗɗi jaabaade ɗon. Haray tigi tigi on no yurmi, no hulɓini haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi ko reenagol rento moƴƴa, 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 moƴƴa e ɗi muraaɗi. Nde tawde noon, neɗɗo julɗo on so rentike, o ɓeyday faamude moƴƴa diina makko kan. Kono noon so tawi o rentaaki, o etaaki no o faamira diina makko kan, haray o heɓay sonja moolanaaɗo mo tawi hara tigi tigi on himo sonjude hoore makko, kono hara mo sikkude ko o woni e waɗude kon ko ko moƴƴi. On anndi ko ɗum woni ella on. Ko ɗum waɗi haray ko en watta yila, wakkiloɗen no janngiren e no faamiren e no gollitiren ko wonɗen e janngude kon. Haray oɗo réponse, haray mi addana en mo ɗo o fuu, inchallah. Haray fii en faamu moƴƴa, hara en waaway naftorde mo moƴƴa, inchallah. Haray habbe lan seeɗa, mi arta e mooɗon. Nde tawde noon, haray faamugol ka ɗo diina, haray ko huunde nde tawi hiɗen haani wattande yila e mum fota fota, yandi, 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 no faamiren e no ɓeydoroɗen e no moƴƴirana en. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude hannde, photo e vidéo, ka ɗum hewtini en ɗon hannde. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko reenagol rento, ko reenagol rento. Ɓay tun woni hadisaaji ɗin no selli, hadisaaji ɗin no laɓɓini fii ɗum ɗo, hadisaaji ɗin no yewti fii ɗum ɗo. Haray ko en watta yila, wakkiloɗen, reenoɗen, rentoɗen fota. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare ɗo, yaafoɗon, haray on, hara on seytinaali, ko fii en ɓeydu faamude Kaa ɗoo diina meeɗen. Yandi, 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 wanaa lorrugol on tun, maa sonjugol on, ko fii yo en faamu kaa ɗoo diina men Lislaam. Nde tawde etagol faama diina kan, ko ɗum ɗon woni ko moƴƴani en, ko ɗum ɗon kadi woni ko nafata en. Haray ko kañum réponse on ni, ɓaawo nde faamuɗon question on. Kañum réponse on ni. Haray on tini ko honɗum ɓe maaki ɗum ɗoo ka français. Gelike, haray jokkiren ni haa ko ɓe répondi kon lanna. Ɗum ɗoo ka français. Faalaaɓe kadi aarabu o wo, ɗum ɗon kadi hino woodi fii yo ɓe waawu faamude kamɓe kadi. Haray ɗum ɗoo ko réponse page arano on ni. Hino ɗoo page ɗimmo on ka réponse. On tini haray ko kañum ni. Ndaare ɗoo moƴƴa fii yo on waawu. Ko waɗi si miɗo warrude ni, ko fii yo on waawu mo janngude. Ɓayro haray buy ko aarabu on anndi, hara ɓe faamataa firo ngon ka honno ka aarabu, hara buy ko français on janngi. Ndaare ɗum ɗoo ko maaku Nelaaɗo Muhammad alayhi wa sallam, fii photo e vidéo. Ndaare dey, musiɓɓe julɓe tedduɓe. So yii hannde nokkeeli buy ka waɗeteno photooji e vidéoji accitaama, ko binndi ɗi wonaa e filmeede, ko daɗugol oo ɗoo masiibo, ko daɗugol oo ɗoo bone, haray ko teddungal e mooɗon. Wanaa dey ngayngu mo'on, maa ɗum honno añangol on yi'ugol karamokooɓe ɓen gaa. Kono fii wata en heɓu oo ɗoo masiibo, haray ko ɗum ɗon waɗi si ɗum ɗon accitaa. Haray hino ɗoo kadi troisième message on, wakkile tun janngo mo hara on amaali. On tini message on no woniri. Ɗum ɗoo ko maaku Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kala ka yi'uɗon ɗoo no waɗi vert, annde ko hadith Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. E hino non ɓe maakiri non. Haray fii yo en waawu janngude faamin. Haray si ɗon feƴƴi, mi yilta kañum kadi page on fii en ɓurtu faamude. E hino no Seykh Bun Baz maakiri non. Ɗum ɗoo ko maaku Seykh Bun Baz ni. Haray ko yo watta yila fota fota e o photo e vidéo. O yii ko ɓe maaki kon, haray ko kañum ni, ko kañum ni. Ɗum kadi ko yo watta yila fota. Haray ɗum ɗoo hino no ɓe maakiri non. Haa jooni ko yewtere maɓɓe nden kontini. Ko kañum ni, yaafe seeɗa, hino ko kañum ni, ko kañum ni, ko kañum ni, ko kañum ni e maaku maɓɓe on. Fii toujours yo en ɓurtu faamude, haray haɗitiiɓe filmugol, tiira photo ɓen, ɓe haɗitoraali meere. Ko ɗum ɗoo ɓe yi'i, ko ɗum ɗoo ɓe huli, ko ɗum waɗi si ɓe haɗitii filmugol, ɓe haɗitii kadi tiirugol photo. E hino ko kañum ni, kañum photowal ngal ni, ko kañum honno darsu on ni. Kala non faalaaɗo détail ɗum ɗoo moƴƴa, yo o naati e oo ɗoo site. Hino ɗoo titre site on, yaafe seeɗa. Hino ko, hino ɗoo ko titre site on ni. Ngilike, haray ko no yurmi haa feƴƴiti. E hino ko kañum yewtere nden ni, habbe mi yiltita. Hino ko kañum yewtere nden ni, on tini no ɓe yewtiri non. E hino, yaafe image on no dérange seeɗa. Haray e hino kala kadi faalaaɗo faamude fii ɗum ɗoo, maa détaillugol fii ɗum ɗoo, yo noddan ka téléphone ka 664 33 06 56, men laɓɓinana mo puy. Haray e hino ko kañum ni, e hino ko kañum yewtere nden ni, yaafe dey hara on seytinaali. Haray e hino ko kañum ni, e hino ko kañum ni. Haray e hino kadi site on, ɗoo site on no yaltiti, abbe e hino. Ko ɗum ɗoo on tigi winndata bunbaz.org. Bunbaz.org. Jooni non mi ɓeyditana en ɗon. So winndi oo ɗoo site, o yalti e Arab, si tawi ka Chrome won ɗon, eɗon geli ko wiyetee kon Google Chrome. Si tawi tun ka Chrome won ɗon, haray Google Chrome on kañum, kanko o waaway traduisude page on e Arab, maa e langue mo faalaɗon wo. Ɗum ɗon kadi ko watta yila e mum. Hannde o yi'i honno so on ɗumannike, on aray tun ley ga, o yi'ay page on ɓe traduisanay on mo ɗon. On gelike. Ɗum ɗoo fof ko hollugol o wondema hannde neemaaji ɗin Allah neemini en neemaaji moolanaaɗi moole. Ko yen eto ɗii ɗoo neemaaji ɗi nafa en. Haray ko ɗum wonɗen e janngande. Ko ɗum wonɗen e yewtande. Ko ɗum ɗon wonɗen e, on gelike, ko ɗum ɗon wonɗen e janngande, ko ɗum ɗo kadi wonɗen e faamande, haray e hino ko kañum image on ni, yaafoɗon hara on seytinaali, mi kontina image on kadi ko kanko ni, kanko ni, oɗo ko page wonnooɗo e arabe, o watta e français, e hino. Google Chrome on, on cliquay tun ley, watta yewtere nden français, ma ɗum suɓoɗon ɗon langue mo faamoton on. Si ko anglais traduisay, si ko langue ji goo kadi ɗi faamoton o traduisay. On gelike, haray ɗum ɗo fow ko fii yo en wallindir moƴƴa no faamiren ka ɗo diina me'en. Hara en jaɓaali tun jokkude beleeɗe ɗe nafataa en. En jaɓaali jokkude beleeɗe ɗe nafataa en. On anndi hannde no ɗuuɗi woɓɓe ɓe tawi kamɓe jokkugol ko welata ɗum, ɗum ɗon ɓe tefanaa ɗum si no moƴƴani ɓe maa ɗum moƴƴanaa ɓe. Ɗum ɗon non ko ella. Haray hino ko kañum ni, hino ko kañum ni, hino ko kañum ni, kañum ni, ɗum ɗo fof ko yewtere Cheikh Boun Baz nden, e hino ko kañum ni, Oustaz, hino, hino, yaafoɗon fii kala image on no kaani seeɗa, kono on yaafoto, hino ko kañum ni, oyi, oyi, oyi ɗo kadi verre on ɗo ko maaku Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hino ko kañum ni, hino ko kañum ni, gelike, hino ko kañum ni. Ɗum ɗo fof ko maaku Cheikh Boun Baz on. Ko waɗi si ɗo waɗirde ni seeɗa seeɗa, ko fii faamayɓe français ɓe yo janngu. Gelike. Amma si ɓe yii ɗum ɗo kadi ɓe tawi ko français winndi, hiɓe waawi kañum kadi kamɓe kadi ɗaɓɓitude, ɓe traduisa e langue mo ɓe faamata on. Ɗum ɗo kadi Google Chrome on ko neema moolanaaɗo mo Chrome on woni en e waɗande hannde. Gelike, hino ko kañum ni, hino ko kañum ni. Haray non, tigi tigi on, ko ɗum ɗo addi ka fotooji tiireteno, filme, yaltine, buy haɗitike jooni, filmata, tiirata foto, sino janngeede ko binndi ɗin ɓe yaltinta, fii yo jamaa on janngu, haray ko ɗum ɗo addi ɗum. Gelike, haray non ko ni, haray non ɗum ɗo kadi, ndaare ɗo, ɗum ɗo kadi ko hadis Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oo ɗo no tawa e mo jannguɗen on jooni, wondema tigi tigi on neɗɗo tigi tigi on, ndaare ɗo Oustaz, o yii, o yii, ndaare ɗo Oustaz, o yii, ndaare ɗo, o yii, ɗum ɗo ko fii foto on, o yii, oɗo ko maaku Cheikh Fawzan kadi ko ɓe maaki. O yii hino. Ɓe wii o foto on hino naati e mum, foti ko caméra tiirira, foti ko dessin, foti ko ɗuma fop no naati e muɗum. O yii. Oɗo ko hadis, "Kullu musawwirin fi naar." Kala fotuɗo o naatay yiite. Ndaare hadis on dey, ndaare kadi ko honno ko Abdullahi bun Baz, honno ko honno, ko on ndaare ɗo. An Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Ko ɓee ɗo woni ko filli hadis on, wondema Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Kullu musawwirun finnar." Kala tiiroowo foto o naatoyay yiite. Faami hadis o moƴƴa. "Kullu musawwirun finnar. Yaj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsan fatu'azzibuhu min jahannam." Haray kadi o wi'oyte kala foto mo o tiiri, yo o waɗanoy mo wonkii. Ko non o lettiroyte ka jahannam. Ko ɗum mi faami e hadis on. Haray ko reenagol moƴƴa, inchallah. Haray e hino ko kañum ni. Ndaare ɗo, ɗum ɗo ko maaku Cheikh Salihul Fawzani, winnduɓe nde ɗo deftere nde wonɗen e janngude. Oyi. Ɓe wi'i wondema tiirayɓe fotooji ɓen, jogiiɓe kameraaji ɓen, ko kamɓe ɓuri bonde e tagu ngun. No fota ter foti ko sanamu on tigi lesi, maa hara on tigi deesin, ma hara ko caméra on tigi tiiriri. Ɓe wi'i ɗum ɗo fof hino naata e kamba mo Nelaaɗo maaki on, wa annahum surarul khalqi indallah, ko kamɓe ɓuri bonde e tagu ka Allah. O yii ɓe desini ɗo yiite ngen, o yii e hino, e hino. O yii haray ko yo wattangol ila reeno, e hino, e hino. Haray ɗum ɗo ko maako Bun Baz, haray noon nde yewtere nde mi holli on ɗa, haray on naatu e ndaaro, haray on yaafoto, darso on juuti, kono ko fii yo en reeno rentoɗen, fii yo en ɓurtu anndude Allahu subhanahu wa ta'ala himo laɓɓinani en ɗi piiji, haray ko en wakkilo, ko en wakkilo, haray hannde ko ɗo darɗen e deftere nden, en fuɗɗitoyto kadi. Haray mi ɓeyditana en ɗon kadi, ɓeyditande nde haanuɗen wattande yila e muɗum. Karamo ko me'en Oustaz Abdoulaye Ba, ɓe maakani en ɗo wondema, haray dey sukaaɓe yo reeno, reenanɗe moolanaɗe, tentini, tentini oɗo jombirgol Facebook, ma jombirgol sugu ɗum ɗo. Neɗɗo jombowo himo haani ɗaɓɓude jon diina o jomba. Neɗɗo jombeteɗo no haani ɗaɓɓude jon diina, kanko kadi o jombe kamo jon diina. Mi inni on, ko mi yewti on nanen kon, ko ko mi humpiti fewndo ɗo ni, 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 ko miɗo andi fii mum moƴƴa. Neɗɗo gooto hino raɗoɗi ɓeyngu mu'um sabu ɓiɗɗo fattu mo o heɓanaa. Ɓeyngu makko mo o jombi sunna e farilla, himo raɗi on, on no sowani mo fewndo ɗo o jibinaali taho. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare haa ka fewndi ɗen. Ɗum ɗo fow wanaa suɓagol goɗɗum ngo acca diina, haray ɗum ɗo fow ko yo en anndu pellet hino hulɓini haa feƴƴiti. Jooni noon haray ko wi'eten ko yo en wakkilo, janngen diina men kan, faamen diina men kan, gollitiren diina men kan, ko ɗum ɗo woni ko nafata en, ko ɗum ɗo woni ko moƴƴani en, ko ɗum ɗon kadi woni ko wallata en. Haray tigi tigi on dey ko yo en anndu Allahu subhanahu wa ta'ala ko o wi'i en ko yo en eto annden diina men kan. So en etaaki annduɗen diina men kan, haray wonanay en perdi. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on dandu en. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on ko ɗo wonɗen e waynondirde. Mi ɓeyda on firande o ɗo publicité ɗo. Haray ɗum ɗo ko formation à distance. Haray ɗum ɗo ko bañ ko waɗani en ɗum ɗo depuis 1995. On contactay ɗiɗo numéro ji, 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Ko ɗiɗo numéro ji ɗiɗi moƴƴi. Oɗa numéro moƴƴa. Fii yo wallindir no janngiren, fii yo wallindir no janngiren. Haray noon onon si on contactaali men, walluɗon en no janngiren, haray ɗuuɗuɓe contactino men, meɗen faala onon kadi yo on contactu men, ndaaren no janngiren. Duɗal ngal moƴƴinte ka téléphone mo on, hara on fiinoto, on dartay, rewto ɗon. Haray miɗo wi'a on, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray mi weltanike on, on fow moɗon. Haray mi weltanike on ko winduɗon kon. Mi weltanike on. Haray hannde ko ɗo wonɗen e hattude, inchallah. Haray en e sa'aji arayɗi ɗin. Miɗo humpiti noon kadi hannde wondema darsu docteur Mouhamadou Bari on, hannde kadi o laatatako. Hannde kadi o laatatako, inchallah. Haray miɗo wi'a on, assalamu aleykum wa rahmatullah.